Ko welama mawɗo hannde e jooɗodaade ɗo henna e mawɓe e tedduɓe waaɓe ndaani, e kadi ko ɗo henna e nder Ndakaaru, laamorgo dowla Senegaal. E heewi, e kala ɗo yimɓe njalti ko haljo haljooji e piril piril aduna, heewi jaggude ɗumen haa mbaawa fottidde e won nokkuuji. E ma e banndiraaɓe paam to paaɗen to. Ko ardi fof eɗen kuccondiri ɗo henna e mawɗo Abou Toɓo Guèye. Ko ardi fof mawɗo Abou, calmina banndiraaɓe ɓe, nginnirɗa. Eyi, assalamu aleykum, banndiraaɓe. On calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Min mbiyetee-mi ko Abou Toɓo. Njeyaa-mi ko Hunuko Hayre. Kono alhamdulillahi ko ɗo e Madina Gunaas ngon-mi. Mi memta ko mi délégué quartier. Kono mboɗo wondi ɗo e famille am, mboɗo wondi ɗo e ɓesngu am, mboɗo wondi ɗo e sehilaaɓe am. Allah ne renndini min ɗo. Duuɓi keewɗi min ɗo. Alhamdulillahi, min njetta heen Allah. Ko goonga ka délégué quartier ɗo henna e leegal ngal. Kono ɗo ngonɗen ɗo, en njooɗaaki galle délégué de quartier. Won ko o renndini en ɗo henna. Ko grand place, maanaam mo ngannduɗaa banndiraaɓe heewɓe ene nana ɗumen, kadi ko grand place mo ngannduɗaa, no grand place uji keewɗi mbayi ni, oɗo wayaani noon. So a ruttoto caggal seeɗa, grand place o, mbele aɗa waawi artande min e holnde sosaa, walla hay sinno a waawaa haalande min daɗo, mbele ko ɗo, ɗo ngonɗen ɗo, o fuɗɗi ɗo e Madina Gunaas, walla alaa, won ɗo o fuɗɗinoo, ene reɓa haa yetti ɗo e Madina Gunaas? Eeyi, Oumar Doro Koumé, Allah jaaraama, a jaaraama. Kadi ko kaalɗaa ɗo ko, ko haalande tigi, kawdi ko haalande Haal Pulaar en, walla Fulɓe. Grand place o ɓooyi. Grand place o, omo jibini ko heewi. Grand place fuɗɗii ɗo ko Ñette Mbaara. Nde wonnoo ɗo ko grand place Haal Pulaar en. Grand place nde wonnoo Welma. Ko Fuutankooɓe, ko Haal Pulaar en. Grand place nde wonnoo galle Demba Kan. Ko Haal Pulaar en, ko Fuutankooɓe. Grand place nde wonnoo galle Muttar Ly, jeyaa ko Mbooyo, ko mawɗo amen, ko sehil amen, ko banndi amen. Allah waɗi grand place o rewi haa arti ɗo. O adii wonde ɗo ko galle Saydou Ndiaye. Allah waɗi o heewi doole, hawre galle o ne hoɗa. Min ñaagi Alaji Mbo yo wallu min, min daña ɗo suudu. Woni ndu ɗo suudu. Kono grand place o noon, mi haalan ma. Woni ɗo ko jokkere enɗam. Woni ɗo kadi ko fuutankaagal. Kadi mi haalan ma, hay huunde tiiɗaani min ɗo so wonaa ko min Haal Pulaar en. Parfois nden en yiyatano manan grand place uji heewi sosde ɗum ko yimɓe waɓɓe retraité, kadi grand place so ene heewi, so ko tawi manan joƴƴinanooma tan, ko carte heewi waɗeede toon, waɗete ko cokki. Elle, sa ƴeewi, hay sinno yimɓe ɓe so waktu yonti ene njuula, kono Allah ɓurano heewde ɗon e rokkede ɗon manan fodde muɗum haa timma. Walla ni yimɓe heewɓe ene mbiya, wonata grand place tan ko ɓuri ko heewde ko yimɓe sandolinɓe, ha ko welma kaala, no welduma ngonira. Mbele oɗo o grand place aɗa waawi artande min tigi rigi e holko woni dalilu cosgol makko? Mbele ko on gayni liggaade, on gande koye mon, alaa e sago wooda ɗo ndenduɗon, oɗon mbaɗa giƴiraagal, yimɓe ene kaala ko weli ɗumen, walla alaa, won ko o soomi tigi rigi e mooɗon haa cosɗon oɗo grand place? Eeyi, Oumar Doro Koumé, oɗo grand place. Grand place mbiruuji quoi? Walla grand place wonaa grand place mbiruuji. O grand place ko grand place Fuutankooɓe. Ok. Kadi mataw ko hannde tan ngarɗaa ɗo, njiiɗaa ko woni ɗo. Kono ko arata ɗo ko woni heewi. Oɗo sahaa jooni, renndini min ɗo ko jokkere enɗam. Renndini min ɗo ko emin njinndiri, emin kawra ɗo. Min pija, min njala. Won ko waɗata ɗo e grand place he. Heewaani grand place uji waɗde. Ko wayno? Eeyi, mboɗo anndi kay. Bisimilla. Grand place o, fijirde ne ɗo, jaleeɗe ne ɗo, ballal ne ɗo. Wonɓe Allah hokki ene mbaɗa. Woni addude ɗo kono ñaame. Bottaari, hiraande, fof ne ara. Fof ene ara ɗo e grand place. Kadi wonaa jooni fuɗɗi, fuɗɗi koko ɓooyi. Alhamdulillahi, emin njetti heen Allah. Kadi a oɗo grand place, mataw ko hannde mbaɗɗa arde ɗo. Kono oɗo grand place alaa ɗo hedde e leyɗeele, hay leyɗeele tuubakooɓe, grand place on jeyi toon. Won wonɓe hannde France ene nganndi grand place. Jooni, hade e ñaamde nde e ko nanndi heen, hol geɗe ɗe ngannduɗaa tan ko memotooɗe, jiyotooɗe e oɗo grand place addi hakkunde mooɗon haa hannde, mone mum fof ene jogii heen weltaare, alaa heen nimsa ko arde oɗo grand place ko? Hol ɗeen geɗe? Eeyi, goo. To bannge jokkere enɗam. Geɗe ɗe kaalɗaa ɗe, nanndirden ɗo. Kadi won ko Allah walli min, won ko min mbaɗata ɗo, weeɓaani e grand place uji. Ko wayno? Mbaɗa anndi kay. Jam e jamalun fof ne heɓtoo min ɗo. Kono kala ko ari heen, emin ndaroo heen. Min mbaɗa heen ko yooɗi, min mbaɗa heen ko feewi, min mbaɗa heen ko haani. Ɗum ko yettere Allah. Won grand place ji gonɗi o batta ɗum. Ɗum oɗo grand place ne waɗa. So a dañii jam, min ndennda e maaɗa. So a dañii jamalun, min ndennda e maaɗa. Kadi minen ko min Fuutankooɓe. Ko min Fulɓe kadi, min kaalata ko Pulaar. Jooni, kala ɗo yimɓe ndenndi, mbaɗi e grand place, ene keewi waɗde maanaa kuule ɗe ngannduɗaa ɗee ɗoo kuule, ko ɗee ɗoo tan woni maanaa ko ndarnuɗen. So ko tawi neɗɗo telliima ɗum ɗo, ko ɗum ɗo fawotoo e muɗum. Walla grand place mon o, huunde fof ene yamira, huunde fof ene jaɓa, neɗɗo ne wela fof waya. Walla won tan ko ngannduɗaa ɗum ɗo wattaake ɗo e oɗo grand place. Ko ɗo tan poɗɗa haadde, ɗum ɗo poɗɗa wiide, ko ɗum ɗo. Ko grand place o jaɓi e ko sali, njimmi wiide ma. Eeyi, grand place o ene sali, ene jaɓi. Ko sali? Eeyi, o sali ko seyɗaane. Holko mbiyata seyɗaane exactement? Eeyi, seyɗaane ko yimɓe ne mbaawi wondude ɗo, kaɓa, mbonondira. Aɗa anndi, wooda ko bonni e amen. Ɗum alaa ɗo. Woni ɗo ko fijirde e jaleeɗe, woni ɗo ko hay so a naati seyɗaane, min keewi ko noddude ma, min mbaajo ma, min mbiya ma surtout. Ceerta heen kadi. Wonno neɗɗo kam wonaa deenaaɗo woɗɗondiraani e seyɗaane, njiɗɗa wiide. Eeyi. Waɗa sahaa fof ɗen pergite ne mbaɗa. Eeyi. Sahaa pergite ne mbaɗa. Kono pergite ɗe ngoɗɗata. Hay nder jama saka maɗa grand place, jilluɗo salsalɓe quoi. Dental ɗum ɗo, taw ko dental Fuutankooɓe.